أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، يؤمر سبحانه وتعالى يقول ان مثلا ياتي bibbe adama rewobe ginnaji ni jawmirawo war o yoofi hakkunde amɓe wartin ɓe goto fo walojo bandi ɓi adama laati walojo seeɗan seeɗan o yoɓina mo wahayo seeɗan bo walojo ɓiɓɓe adama e masalan seeɗan o jigsiji ɗiɗo yerɓo se wawi kañuuna ila jufru bae yo hi baadum ila ba yoga ɗo wahaya yoga ko seeɗanuji tan wayata ɓe ko masala ɓeɗo wahayo fira kamɓe man ɗo gonfuɗo yerɓana wahay waddanama rayi ko wurdintama diina be dabareji ɗi feere. yomiro subhanahu wa taala nde holli en masalan yaajiji maɓɓe ɗo holli en no tammiji be maɓɓe yande dandal to ummini ɓe jama ɓe masalan ƴami ɗuɗɗi maɗi o ka jonɓe gadirta sartu min adim o ɗuuɗi on ɗuuɗi bononda on ɗuuɗini bononda ha dow ɓiɓɓe adama mo ñawi ko ginnaji ñawɗi o doɓɓi galɗo seeɗan o ɗo masana sawtiri galɗo seeɗan o jijiri galɗo seeɗan gadista sartu min al is seeɗanuji wadde ɗum kanji tan ñawji ɓurna ñawji ɗi e nanta ɗi faɗɗi seeɗanuji haali bat ko faɓɓoje ɗo yake fe to ani a tawa seeɗan ɗon ɗo mari daflu hama a tawa goɗɗo ñawi faɓɓoje ɗo rufa bisineji tan rufa haalaji ɗo laara ko meeɗa yigo ɓe nanga wiya sawti ɓe ɓe faɓɓoje to ɓe ñawdi faɓɓoje ndi a tawa sottis ɓurna ñawji ha dow duniya ɗo pat ginnawol ɗon ha tonma imma ha goɗɗo ñamata bismataɗo ñamdi ɓe maji microbe ji maji salteji maji ɗo goɗɗo ñaami ñawi ko bo masala kañuman ɗiɗo mari laabiɗi nastirta goɗɗo soyde bismu bo nastiɗu gaɗa cuuɗi ɗo ɗiɗo nastira yimɓegal ɗo bismata wala kowaɗi wara guufa nasta gaɗa suuɗu wurda wala ko yaadi ɗo ɗo waɗi masalan bote masala on tawata adkaru saba wal masa hisnul muslim ɗo a jannga ɗo nga hisa irum kuujeji ɗo mere goɗɗo jamo kon ɓe wema o doɗi yaato seeɗan feeri geddu allah jaalata wuykere derken feere wulka hawata ba sawtuɗo dilla ɗo batɗum ginna o to ɓe heɓanno ɓe joɗɗinao ɓe ñawda mocca mo o yamɗita wuykere ɗo wiyata wuyki wuyki ɗo ni feere ɗo ittata kanko fo o yiɗa o habda hobda janngo bo e waɗa gaɗa ma o wiya jotta ka balle ɗiɗo yewayni alhamdulillah hande ka hoyɓi to faɓɓi janngo to a laari mo naa kanko sam irum ɗo to a joɗɗini a moƴƴi itta bat holli wala laawol nat e ɗan ɗon nastirat goɗɗogal ton ɗo ñawjiɗi on anndi ñawjiɗi mbaɗa ni ko ñawjiɗi ro hey mbatteɗan gadista sartumin ɗi ɗumɗini bononda dow ɗuɓe adama banniɗo kañum masala ñawji feere nuraɗo allah sallllahu alih wa sallam woɗo feere wari ñamimo masala ñaw ma ko ñawɗi o ñawi amma wala ha o nastay o heɓa ñawdin annabijo wimo yo yaw juuɗo fa ɗuɗɗini juuɗe ɗo ñawdi ko ɗon ha jurde ɗo juulu a jamo a derke waɗum hoore ma na faddarɗe temere ñalde a mbiya ñaw kaza ko wala kaza ɗo mi senndiri ɓe mi ɗo na faddarɗe ɗo mi weɗi fo temere ha balɗe temere inchallah mi senndira be ɓilla pat ngam annabiji mi hay ñawndi ko ɗon ha jurde ɗo ñawndi ko bona ñawndi kuje jiba fuuna ñawina se non man nden kam julɗe manna ɗe nafat julɗe ɗo nafat to ɗe ɗum ɗumɗina ɗe ɗumɗina sujideje ngam haɓi adama fadata jawmiro subhanahu wa taala sujide so a sujidi ɗo a ɗuɓati jawmiro subhanahu wa taala ko a jami fado hokke o ɗuɓanta daraja ma non non masala julde meydan ñawji man pat meydan wanuraɗo allah wima haaɗo man ɗo wi on man ɗo yaw juuɗo
dirke jo fere foti be suka annabi jon wo le sare ma yo wa dai be je jamata hajjam kumi huwa ta allah ida bi allah yarda bi inasa al janna o tawi suka annabi jo fere o jabi dum on man wiya ta mo wol wai o lori tawi dum hande tabi wi mo kupin suji de mana kupin nafe o wi ngam wala goddo tinde mo memata le dum na jo wi ro wanta dum daraji kanjona tawon ha haje fat ko me wema na bu dara ni taw dalle manu ga fajira to mun subhanahu wa ta'ala wala na fajira tabu bana julugo julugo do nyawnda nyawji ko diyeji nyawji se dal ma fajira mun nyawji nana ta biya be tanji mun la gibera janda to janji ta ko abu mun be do yambi ko to sam wala no dum kam nyaw man wurti wallahi mun ta fakka ko do jodi janga ayatul kursi do marraji do nyaw kadalo insha Allah ko ay bay hunde man nyawdi wa bo ay bay nyawdi ko banni hunna patto ay bay ay dokta nyawdo dokta ande nyawdo yema la ray nyaw dum ne wadi ibilisi ngam seran jawmi lo hokki dum bawde warta ba so laare ni sorta ko to yalla wona ko nyawdi ni di pat dokta ko do seran do wada nastan der bandu ko do wancha ba do nasta tan su wancha wancha ay di do non to nasti bandu ko do yew do ay dokta de de ko ko tawi da ko wala tan pat ko to dafu pambi do arko ko dum be hinno dafu man do do aje don do wala ni mun sabah wal masa fa huude do ato ki sunna Allah sallallahu alaihi wasallam bo to na gal ma di wala gal dum de woni reni woni do fer bar so tinna ma ka bo dana ma do aje do fer de anda ko to ni yo ma do do adafira atawa na bi da fer be ma sallallahu do do ajal dia annabi ko dal dia ko konan dia to ha wela kam khaybu kam fatdo to ko bonnu la Allah ko modi de mi ko tuti mi jinnaji dum be bawo do nana jinnaji Allah tum ko ba tuti mi jotta jotta nan ni be rewti da be ma ji ko din dawla dana ko da ko bo adara wonda be ma go tre to nana wa ta be de bi mi nyawuji no jinnaji man feru tay mi jotta do nana do nana do na banni e dume wadi e bi lutu go masala kuji di lutu go sunan do Allah be ko yulu go masala acca dina jomi wa subhanahu wa ta'ala be datan go ginaji man ko yidi gimi do gimol do setan ko yidi gimol to ni gimol do der sare man mo a jangiri kursi fat setan ma dilat to ni foto do tan kya sare man to a fuk jango kursi ro to gina na der sare foto ro to be kursi bo yota tan ma to man a ha se to a ko mi do ran ta sare futa bono ndaji sura to ronde sare ko sin ko ala jangi ra ni dino no so ko kata dina ko ko dia sin timata e loro fay gam annabi jole salatu wassalamu li sare de ko do nyamu bala ke en sata so do to malaika na sai de na sata seda seda wara ha yi pitina woni so inde fam to ti go wi adam woni pat seda ko baba seda wona e wi to gimi duri an sare to tingel nan ta baba nan ta mun saaru jinu bi ko ka hakku na to mabbe nan rata do ha batan de wi bi bi to nuwa be ha batan de sare to ni masalan ginna o ton baba khairu ta baba la re nula do sallallahu alaihi wasallam o do jodi be sayyid abakar bo do fere wori do hude sayyid abakar o hude sayyid abakar ha bun sembe hudi dum o hudi o hudi hudi dum waati tay ha dum hudi e unde man nawi mo sey kan ko sayyid abakar o waati to jabi ko to waati annabi jalum no jodi se annabi jom dingi tan sokki babal man fere o beta ta annabi jogo do hudi ji o hudi yam ko pat mi wol wai gode tan jabi mo dena perna min ko perna da dilla o wiwo yake do huda ma aja baydo malaka do wiya ko awi mo do do ma temer ni do wiya ko to do jaba na sayyid abubakar to wi mo masala to wi mo akalludo malaka en biya akalludo de temer an o wi mo akazajo amasibo jo malaka en biya mo amasibo jo de temer to wi ale de ajabu mo de malaika en wayi ti dibi do nawi se ni se ran bo do wara
domin wani babal na hannun gidan shi wa raka ne gudun jirgin da to sai da to a jami'in wa jami'in na ce to sai dan yake sai biya ta ta jabu ya ware habar sai umma ta sai to amuyi no go malaika ne wasi na makala da goto gudi ma amuyi ko da to bima masala gudi ya gudi wa ko to bima do to awol wai a jabai na ga gudu ko mu ko ko andi a wodi ba wodi jonta do a wadan gudi ne ko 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 ayi bu amuyi do man do malaika jaban te bana man temere do ma ko kam daga na buran jawabu malaika na buri ma ko to mu an ko na wi ma yo kallu do tan ko ko tay kallu ko wi ko ma ko kallu do la ta kallu do amma to malaika bi mo kallu do kallu do kallu do temere gam e tan mi ni jaban amma e be wawata to ayi go do muyi te to salo kina mo to muyi ma ko to to ma wada da komantir wai ne wai ne mimi mimi mi wolo ai ci dubbe Allah jango ko mi ci do hafi na le man wata ko mu hudi ma ko tammi nyaamu ko riba do ma bayna dargal ko ga o nyaami ma le da ko a tokki an waru nyaamu mo le da ko do huda mo hafa o tin ko awi an da ya bi dan ga ci dubbe Allah Allah hi kan wai ne a ti da mi se dan ga ke do Allah na la ci se an da ga na ya wa sai ko ko amari an ko ma ko se ko ko amari ha ko ko ibilisi ji en wi ko yulu ko rewgo jawmiro subhanahu wa ta'ala be tukingo kufruji shirku jado duniya don wa hisa sira annabi jowi men jaman ter tamma ko bilis wonga nay be kap ko wadi wonga taman to gedde duniya do duniya shirku ji budi e do yendo wonga to kap a adumi na wadi a a famla wadi a bi hosi ho a kan kan ji hosa ta a wayne manjiri beri wayne be sori do pat annabi jowi ra gare jaman ji fere tammi wargo ki dan wanga nabi be adam kap da da ibilisi ha to sala be fado lan do di wanga dari ma di woni ha ma je matala ibilisi man yer mata so je ma kwa sala ma tun dar di ma da da be ma do ko ya ki to na ge fudu ni yim nani wam ya di yam amma ya ka na buwala ko to tuni ma mere amma ya ka du gina je ta be ni dan go do ya da ko ha to ha du ko lo ran do da sa wakati wanka adu ya mo na kuma wata ta kinna ji wanga na yi da dama kudu ko kinna ke te wanka ji wakati da sembe ya ku ya mi da mo kata da sembe hadi wanga ko ti fere to hudan to ma sai ya hokka dun kaza hokka dun ayi na bala kaza kaza he ba wanga wanga huda kinan do wata wanga to wangi do be shi ku ji be ku ji be ku da jawmi rawo ya da khasatan gimi gimi to fi a to fi a to fi a babal do ina ji do wara batu jikri do na haba bat malaika na wara ji ko do na haba do non non se dan jiman di wari ta haba bat man hewa to ri hebi ha jimi do na ra wala ka ota bar juta ay do wuti do haba da ga yasi di li ka ka ke do ma ko ha ji un tamma hunti ka fa to nya be haba bai ya o do ya bi ko di ati mu o go wani ni o go jumi ni tum atawa ka be won do musli tum ko wadi ibilisi don babal mai kai bonon da tan an jibilla mun hunde bonon da to jawni rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne tuudi bonon da to me en kanji man to kanji dinaji bonon da kun dia pun arufi hale dima to gunda se abisma da ke bere foti arufa dia gunda hale dia nyawa ay wa nyaw fere ya ke bere foti a hulta abisma ay wa nyaw fere da dista kartu minu don man do jawni rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masala to ummi mi iman to nowi atadi wi adi to de ni bani yi te lati jodo de modo to hado modi be wi je dinaji banda sali amma en wi dinaji do sendi gebe ni dinaji don je seydanu ji ke feri ka jira ko jawmi raw ta gima wadi jibilla ma ji ya dare o ko jawmi raw subhanahu wa ta'ala nam jawmi raw ta tagi ta bi sendi de gebe tagi yebre aran dere lo rewan Allah ta Allah ya tukum kay malaika anda dum ye tukulu Allah wawnay ye tukulu sam kay ngam masalan jibril da brebo anda re ko Allah man sam ko ye tukulu dan ye dul tata bare jodi chaka mafe libbe adam kayumbu wawi didi bu ibilisi ma wa ta rew ko Allah bana malaika jota e dubal ko kalka malaika jota e dubal sam wa wona Allah wa nay mo bato be wi ma jota ro fiu Allah na wona ma fiu ko banni malaika aji ko wa ta e dubal jota banni ibilisi ko wa ta rew ko
ya da mujo da wani musuwa inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura imma to kagal shakira to kila malaike ko kafura to kila sai da fa Allah wauni ma ta ru min ceto Allah mun Allah ma mun yi yadda mu do Allah mun yi ma fa wauni ma jawmi rawadi a kalmar shuwa a yi da do a salan do a wadan do a hadisan do hokki ma bawde ma to adona ko ne sai dan be malaike kanyi ko do ari nanu ko jinna lora do ma ko be mo ikhtim bi shar malaika jom ikhtim bi khair jinna lora ko ikhtim bi shar malaika no ikhtim bi khair to masala ha wali man do wali do aje te hali wale ko wani sifaru di ma ko wani de ko annabi jo takfir muhadiri to ko dari walu ko wadata o dilliri gal malaika adana ko yi beldi to yi masala beldi a umman bola ko yi ina fi wa da ko yi da dubbe ni fa inta ko umman law atawa an ma do yamti arewa Allah ta kajin ma ko nan ni e to ha iblis yo ma tibir sharu tibir sharu o boto anabi adam ma ni wali ni ni jomi ni hala ji bi ya man tan non dikke bodo ma ko fer ke to dikke ma ti dana ta dikke bo ta ta no ma ti sera ha o dani ban ni do bo kam to dani ko yi metudi a o hoyi o majji der ladde o hoyi o do yara ban bo do fer o to fora ta basa o yi da masalan to da bonan da bi karam ko mun dume dume ceram ga hasuna ma tan metti ne berle to a wakkati fi no gori bo amma taw ayda ummu go bandu on di jamatan do nyawi on bana nyaw on ba to nyaw don sai to habbi ummi da kin sai taw ummi yobi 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 de ko na ya taw ummi amma ya ta umma don ba taw nyaw do ga iblis fi kiri ma warti gana sudu mu to dani ga iblis don ko lacce te non na go wara go don dari haje ma go haje jinnaji fa to wanta ni ha to ga bil fa to wara no ko ma do wara da sai annabi jole salatu wassalam ko do feri wallahi barka mun nattina ko sifi na do assalatu ka sam min ka fi hafta bi tawbi juyu di annabi ni mi da ga ka rajul bala shaytan bi go ko do sedan do dilanda no kuma ko pakat ni sedan do do dilanda no kuma adam ta de na ko feri a sina be Allah be sifi na ajan na be do darna ta sifi na ko ka na natta warkan do kuma do abadan ko sedan warti warti gata sudu kabine bana amma mo fi gada fi bisbi blito to ko do dani mo tan warai do aji muslim muslim do goliya wala samare dum gal barji ni wara wada ha jomma do bol bol dibi no gal fete yal ta no ta gara sun buto ado do wala garbi na malaika non dar ta buto ko to patto dani akine ki de pat ko to mai ni be sotti sey ni do lo wala do mo bata na mata tani ko to wiki on do ni na sa ko wani ne a tawta ni wani na simon no pigo gaki ne ko gide ko ko wi ki wani ko yoni mi ti wanda ha woni amma to o mai ni ta malaika gardin bo sotti ta to ni do na samo kin to ka ko boya ke o dana do wala mol to re do mol ti ko pese ibilisi ji bo ya ha o tawa gara sudu ko wala ya ha o gara sudu no pigo to gara sudu ma ji kanyi i wara bi wona haaje ji ma ji ha to ha ha we ka tin e taw bandu ndu on nawa on si to hebi lekki ahamdi amul irum para sita mo do na taw ni habbi yo bi se dali te ko nange banta fisti bay ndango ko to je mani anya abiya wallahi mo mo bina fay se ta fay ore ibilis gara tu ibilis no na fita se to habdi me banta lan dow do a jehis no muslim ko nande mulum ke dan ji no tokki himbe be bi masala malaika na tan ko ko se gon ibilis to buta ko ta woji malaika e fere kambe kambe sen ni tabe ma accu be en andi ragir be atito o be bodon kambe no be do ayni fi adam law wa qibat min bayni de mi fabi yahfaduna min amri la kambe do ko ri kambe do be sotata ko se bon be sotata be go do kambe do do muki go do bane nyaji muki da masala na baba jibbi be go kawo ya tafa to ki to ki ko be do Allah be to kanjum annabi jole sallallahu alaihi wasallam hada tay be masalan nyam ko kuje de malaika en woni ringa malaika mo do toro ro be ko bi adama to mi to sa ko bal go gani to na be do do la mu wi be ayne no watta jam Allah wi be ayne ko ta dilla be ta yara be der bone ayara be to to ki kam be go bandi ko gal be do ayne bi adama ginna wol wala la won bon annata ba na tawon ginna wol hala won ginna ji tuudi tuudi ha muri sembe do wal do sira be ko koy fere botle e matala jahe ya ke pere yare wara sare ma pere hunde pere wara sare ma ni bana
kunde ko sonndu ko ɗum ya waddanama ɗum muskila o ɗumde man wadde hami feere gonguru meere wara kap gatama ni waddanama ɗum cancer ndirek ɗo fadɗe seeɗangi kongel feere boowi waɗde ko yimɓe ne feere cubbuni wara ko gatima ni waddanama ɗum masibo on ɗum cubbu nde gatiya ya warta nakkal ga seeɗanuji maɗo ɗumɓe cakkal na warta no ɗum pat wara natta ɓiɓɓe aɗa jawmiro subhanahu wa taala yamiɗi nde wiɗi banniman ɗo ɓe ndako o watta ɓiɓɓe adama o yofama ɗo ɓiɓɓe adama amma ɓiɓɓe adama je yo jawmirao yofata seeɗanuji maɗo ɓe accidaɓe ɓe seeɗanuji ɗo yeddoɓe mum so aɗo yedda jawmiro subhanahu wa taala o yofidama ɓe seeɗanuji so aɗo rewamo aɗon habda de de bawle ma bo oɗo waɗa seeɗanu jan ɗo kanko bo ɗon bee ma seeɗan mbiya min halkete wiya min bone o tuubi fan yaafani o bon ɗo dila ɓe seeɗan ɗo do ama hannde a do angol janngo do ama hannde a do angol janngo to jawmiro subhanahu wa taala fondima a doƴingol a mayini a waɗi saa to ngol doƴima a mayini a jiiɗi ɓi adama ka ɗon banni tan ɗo lila yeyiragal malaikaen hannde janngo a tawamo o sañi ɗiɗiji yon direct hanɓe bo malaikajo ɗo jogi dasjugol makko o silmi ibada janngo a tawamo ko newre makko wiyata moy waɗɗo laragal feere noyi hannde na wayne o wiyaya ɗum kanko goɗɗo feere o silmi oɗo suuma wiide makko ibrahima heɓi ko tawi mo restaurant o ñama janagel ɗona ibrahima yetta min yetta min waɗi noy ceeɗan ɓettuma ande kam ɗone wiiɗi ɗumi oɗo lilira ɗo lilira ɗo lilira ɗo haa jawmiro subhanahu wa taala to anani wayno woɗira gare o ɗon gal malaika en o maayi wayne hanndira gare o ɗon gal seeɗan o maayi ɓi adama hittata ɗiɗi ɗo wala no waɗata ɗum seeɗan dasirama ɗo malaika en dasirama ɗo seeɗan dasirama ɗo malaika en dasirama ɗo ɓeɗo dari ha gam ɓeɗo gardi en ma kamɓe ɗo ɓeɗo dari to aɗo huwa ko ɓe yiɗi ɓeɗo ayni saare ma to a huwata ɓernde ɗo ɓeɗo dari ayni ɓernde ma ɗo gardi en ɗon ha ɓernde ɗo fat jurɗe ɓernde ɗon laabi laabi laabiɗi malaika en ɗo dari dari yaake to aɗo huwa ko allah haɗima ɗo sotta sotta malaika en ɗo ɗo retira ibiliji bo ɗo ɓadita ɗo ɓadita ɗo ɓadita ha wara natta ha caka cak ɓernde goɗɗo to natti ɓernde ɗo yaha tawa masala gedde je a andi pat ɗon ha ɓernde ma gedde je allah harmini ha dow duya ɗo pat ɗo nder ɓernde goɗɗo awdi man ɗon amma fuɗay amma ɗon kanjum joni a tawata ha babal feere ɓe hollatama annabo en allah tan ɓe wala ɗum malaika ɗo wara ittana ɓe hunde man kanjum joni ha nder defte men ha isinoɓen wamin hissati cheytani dahara sirrahu jawmiro itti yiɗal seeɗan ha ɓernde makko kanko kam yaake malaikaji warno hegi ɓernde makko itti hunde feere dooti dooti ɓe samdan ɗume ɗume ɗo itti hunde feere sakkil ɓe ƴamata ɗume ɗo wii on geɗal seeɗan awdi on awdi jeelu ɗon awdi yarugo ballon awdi wika awdi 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 wat amma awdi man fuɗay ɗo jooɗi ha nder ɓernde maɗo ɗo jooɗi amma to awdi paɓɓi a awayɗana feere waɗan bana fuɗa wurtugo ni waɗa ba waɗan ɗaɗel ni fuɗa wurtingo hoore to ibilisi ko habdatama haya natta kayum kam yarnan awdi go fuɗa so ibilisi natti nder ɓernde maɗo ha tawa laara je to yiɗi fuɗugo laara ɗo se ɗo yarna ɗo yarna ɗo yarna ɗo yarna ɗo yarna se fuɗa a tawan goɗɗo feere ɗo o yari mballo ni wala ko o metta ko ayibe maako ɗo pat mballo tan awdi yel je mbalgo tan huɗi hama goɗɗo feere boo a tawa rewɓe ɗo tan oɗo mari gongaku oɗo jogi wakkati amma gar rewɓe ɗo bawɗe wala ko o fii deftere o fuɗi ɗo fuɗɗi tan goɗɗo feere wiyam fii deftere fu wiyam walla ɗo fii deftere to kanko bo seeɗan goye tawi ɗoma ɗon ɗo yiɗi fuɗugo ha maako ɗon ɓur ɓuri miilirgo peeten ni oɗo yiɗi ɗum seɗɗa seɗɗa seeɗan waddantama geddaji a yiɗa a tawa goɗɗo geddo allah makko goɗɗo fo woni tabawtuma uusu bila sukka noppi maako ɗo oɗo sukka kine maako oɗo uusa ɗum goɗɗo geddo allah gede pat waɗan to a sali ɓe mbal ha yeeso maako o wañima direct wal ila akhir seeɗan go nattata tawa deede nawɗu gedde ko wanca o saa de toon yiɗi fuɗugo holli alama bayiɗi maɓɓitigo seɗɗa nda geddal kaza watta seeɗan go wara dara do awdiyel go ɗo yarna ɗo yarna ɗo yarna ɗo yarna ɗo yarna se a tawa ngel ummi tat kangel kam iblise ɗo dari dabare o besen o fatta leggal ngal ka yoora ma les an abrise ni ɗo saloni kam ngal ɗo ka inchallah en semdirta jawmiro o wi to ene boyen ɗoma toki nde a tumi fat bom yaata ngam jawmiro subhanahu wa taala andi ko rooni ɓi adama man
malaikan hidda mo ne no be hiddirta jawmiru subhanahu wa ta'ala andi ko bi do bi adama kanjum o winde a wiyam bi a tuubi fa jawmiru mi jabi mi tuubi o mi jabi jango o mi tuubi jabi mallum en fezo rahul na min jokkay to a tuubi de go de didi ni tati allah be tajam go tuubo ya sheikh annabi jo bi ko ne temere kat ko mato a tuubi tuubi goonga won arande kam hunde ma de fijir ma bawo tuubu ma do continue continue istighfar sa decourage mi kay to jotta ka sabat ci fami ta ci fere la iblisi non yi e ba hidde ko atas karo o awa le gal goyba fuda ko o bay no ummina do ummina to fudi ne ba kay sey jango bay ah sey su mai ah sey laiha ah sey bawo to mi nay tan jotta ka malish ko tuuba ta iblisi jabata le gal goyora no gal yorirta sey to masalan ko ko tenga iblisi man be ibada sumaye de takko sumaye suma mere mere to ina istighfar mun la ilaha illa allah ko haya ta fat to da la ilaha illa allah be sok don bani to do zikra zikri do be sok don puri bote jawmi subhanahu wa ta'ala yiki en masalan masalan wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun al jahri min al qawl kuje taki on masalan rukun zikri أتكرى أن تضرع بين تاب وظيفة بين كلهم ودون الجهر من القوي تأوان لنا دون هبة تبوت معه فرد لا إله إلا لا إله إلا هيا تبات إبليس يقول دارا سكان وفجر لو نقدر لو نقدر لو نتتان ورا هذا ما قال وانت قد ورا هذا جبتا جبتا في نعلم أن تفتح ورسي جلا لكن تورسي لك الجدوي ورا نعلم أن إبليس ينون نوالي كوا غلاي نيجا لكن تورسي تمالك نواري نيكا بقول تبار بدريا دمو كذا نقولي لك الجدوي أنو ما أقولني بس الله دوي يعني نعلم بوا الله ما دوني يجي أما إبليس يقول لما نيجي تلام هلا يأيكم do fero wi'a do ron der barke wa Allah do yende ci wi'a de fero dum kay taw dum de Allah der barke continue wajjo o wi banni wi to num ci Allah sewu de fero dum kay asu Allah inde Allah suje inde Allah der barke na bo dai ma jona inde Allah der barke wal wajibi ma taw sutu atimi do ko nan ni wi banni ya ke to malaika go do wara do wara do wara ha dem de ma go en asti go banu na ta Allah bi an wara Allah sakinta dem de ma to yidi ha handi tama ya ke an wara ba do sabiti ado hunto ya do sobi to do Allah mo baton da mo yete ya ke to na do majjara do ye jita ma do ye jita ma do ye jita ma yi tam ki ta sem to ahula ta wa do ko ayi do fa ti bi si jibi da bare ni ke din do mo do ga jita sa to ni de jo mo subhanahu wa ta'ala mutti bi ni bani bi andi bi to dala naru ma wa on hauti bi jamata ni alam yatikum rusulun minkum annabo jo warana ni on da o do bi adam be jinaji man ndeno tokki tan iblis yon jawmiraw farray mo bi iblis ko ne jo monna ewi en to noy en fumin andi bi banni do do subhanahu wa ta'ala wi zalika ko wani mukti be yambe dangal man yambe be nula do wara nay mo nalo kanjum be zalika zalika wani mukti be adama be jinnaji man o jami be alam yatikum rusulun minkum zalika wani masalan mufti yo jami bi masalan ha tor mando ala gadista satu mina king warti yo jami bi tawndo gam jawmiro subhanahu wa ta'ala o halka ta wuro ha do afama ta o halka ta wuro nonnon wa ahlu wa qafi himbe man anda annabo jo o le lay annabo jo do mabbe o wa daybe muji be waray wol wani be on be salinan goni jawmiro masalan wuro ummatan ko anda wahyu waranai go sam jawmirawo timpa go do wadata sey to annabo jo wari woni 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 be nanai be sali ko jawmirawo halkata be kanjum wi zalika ko wadi jawmirawo jami mon lelay nula do na do mon do zalika ko wadi o lelata nula do man do gam o halkata wuro ko an wa ba zalika lam yakun rabbuka mulikal qura bi zulmi gam to lelay nula do ma ko halkir ma zulmi بيتو جنبي جاومي راغومي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلت بينكم محرم مي حرمي نتونا رجوغوري من ميتونا حرام ميتونا من أن حرمي نتوغوري أمكب مي وادي هكو اني مقول حرمي تاسو نوتيو مي جاومي سبحانه وتعالى وفي مثلا ذلك لم يكن ربك مولك القرآن بذل بكال الزجاج ذلك الذي قصصنا عليه إستاجد من يتما مثلا من دين وين min leli wayne min leli annabo jo wayne to wayne min leli way wuro kaza min jirbi annabo jo kaza de yahi wogini be wuro kaza min wadi ni do ko min kete wadani ma bi saman do ma do
min amri rusul ya ta jinnula be ko min yeccima nula do kaza je wuro kaza wa ila madina afahum shuaiba wa ila adin afahum huda wa ila samuda afahum salih ko min yeccima bi saji annabo en be ya ta jinnuma be do hu wa amri azali man kazzaba bi ya ta jinnuko yanga da tammu be do bi annahu lam yakun rabbun gamu wuro yawma la tasahu halka wuro bi julbi aina yuhdikuhum hatta yab'atha ilayhim rasula jawmira wa halkata wuro seto leli do wuro man nula fere man nula do ko lela joda der makko juubi baawo man do kadi o halkata masalan halke tero musali jam dalam nu abbasi bidulmin ay bishirki o bibi zulmin man do modi be do fasi tra zulmu may di o zulmu imamin kibalillah azza wa jalla aw min qibal al-nar to gal allama jawmiro halka tawro bi zulmi to be to nyange non non o le lain la do to nyange halka to gal ibra adama bo jawmiro subhanahu wa ta'ala halka tawro bi zulmi be ke fera to ya adama non non daga o le lain la ko sendi gi be non zalika rabb allama yakun rabbuka mulika al-qurab bi zulmi zulmin imma bi zulmi ni kan ko tonya wuro man hal kan ko ko be bi zulmin be tonya re zulma ya da bi zulmin ngam tonya ngere non hal kan ko bi zulmin ngam tonya ngi wabe non hal kabe hada wo o be bi shirki wa an wa qatil lam yati musul aw rasul himbe man bodo anda fu ko allah man ya bi firdu allah yege ko me ci wara hal ko wuro tan warata to kanjum modi be wo ci tambanya aya diro goddo to o laaji masalan ba himbe wonta der layde do ba himbe jidon na himbe fero jol der layde be anda bel dum du yaman be anda ko kay to be yibi ga dama be dogga dum be adama ba mon amma to be laari goddo be dogga tan be nan der layde be don ba hayawan kambe do ba masalan pigmen ko nande ma be do noy yake ji mabbe ewi kambe do be don der mashia ya ta ke be nasto be yite kambe anda lawu be anda anda be anda moy mo be anda isam be anda moy kambe kambe don do banni kambe do jawmi rasul subhanahu wa ta'ala in anda yar ta be gata be dumo be do yite sai to hurti o feri o fari o jangi o hefi nda bo dum dakal dum ha annabo ji fere wari no to dokka dum to dokkata dum ha do won kanjo wande be temi pipu do biata mayo shabi islam ku jeno en jetati al abdu wal bulung wo bulungu dawa bulungu dawa ti do sai to wazu yotti ma kanjo bulungu dawa ito dawa ne wuti ma ko to wari man daga ala ko jippi kaza da ko winda shi ku yo hadi shi ku Allah wi ni Allah harmi ni umri ni do to sali ha do ko e ku gal jippata do ma ko amma daga o andana dum ku kam ku je tati do to gote do la go do wal Allah da bitay a islam Allah jamay mo jam tata mo abu sawtu do Allah jamata mo do dilla tan sawti do dilla ko wali fu malaike bitti jungo do ma ko be winda ta ko ko mi kan ni be hosan de den ko ya toro numara filo no way o hayru juro ma jodi dari daga be hayru ko ma ko inda bato mai kan yande o sawtu do bato mai to sawtu no den de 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 bono ndaji ma o mai ndo to sawtu der hayru bo o mai bato mai on tan do dilla bani mala ke wurti hala ma ko ati mo do wada ko yiri bu o bari go to ma on non yo bata fami ma ko yo bato be jawdi non be ma no yo bisa ko nan dimo so bo ma sala kitaji mo fere eto non non bo ma sala bulu ingel pamare o juli saru ma ko Allah hokki di tafat ku jaman dula rabbi sallallahu alaihi wasallam wa fere wari yefti bi ngeli beta mo barka ma ngel do fu hijjanna o hijjan tan mari barjani ingel pamare hijjan amma saru ji mo barabi ko sumata do e senda saru fan barjani gam go man do a enti bi ngela do ikitna mo suma didi ma go jango wi go dela ko suma ni do barjari man hama ko do fere ko ande sare bi ko ya mawna o di ndabe so mo tare singela ba nyu ko yande o nyu ko hoto su mana na te igi na mo hotel hotel man do ndu da ta mo dilli da daga ya ke daga law do on heba o wowa to matal ka do man do yo mi subhanahu wa ta'ala ya mata go do o sauti o nyu fay wa ju dawa yo taymo
وكان ولا أدون در مشيئة إن جل فمر التماعي كيف يربيت الله دون در الجنة ومودي بفير بي مثلا أدون در جيتي كنو يدون أما كن ولللون والكم بفير بي والكل في أولاد الكفار يكفروا وقيل جنة وقيل نار وبفير بي إلى وفير بي الجنة وبفير بي أما أننا تعمل في القرآن ويقول ويطوف عليهم بلدان مفلدون وهم في كوية بجمج وانت في كوية دركين وطن در الجنة بلو سنجدين بابي كوية معنين لك فاني بنجل كفر جماعي باتون در الجنة مومن فايكا فات موفاي جي جدو موفاي جي كفر فات در الجنة لك أولي لكم قول دمو توباني بلوغ الدعوة وبرن در مشيئة إذا دانا الله وعدت به ما به، هو جسات يلو بفان ما كده، بشرط الإسلام تكاين دوم في كمينا. أول بني إنه أبسط يو أما تنولا وارمي كده، جو ميرو هل كتابة. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عن ما يعملون. آيات جدا جهاد مش فور أمي تقولي هذا في من حجبنا أبي والي كل درجة بوتو بين لين في نانه وبات عمر درجة هذا يا هذا في بات بفات من عمر درجة جم في فير فير جم يرسل سبحانه وتعالى هولي تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله وتفير له الله هولو أني بوتو الله الذي واحد وما بوتو مثلا ولا ولا تولي كل لين أنا بقول يا بابا لما تدار الجنة فير فير ولكل مؤمن لما تدار الجنة فير فير ولكل يدوب الله لما تدار الجنة فير فير ولكل درجة كيف يا رب درجة كم كدر أكاد بيجي هذا جل لما تدار الجنة يا بابا ما بيما أمينه كبرني إذا جاننا ما رونا إذا ما يجي هو ترى نمو بس كيران ما هذا هو كم ميري تيجي numéro kaza atono de gré police atono o bo meri ci babal kaza pourti na jira no fere fere to babal fere ka to yari ko na nafata on tan jiji timmi to yiti jannam wali kullin daraja wali kullin darakat godum aljanna wali kullin daraja e fotata masala na aljanna man do be pat gote moy fu be aljanna ji mari be de de kugal moy fu be yanga da je mari de de kugal ko jowal kullin daraja ida adam ko ma daraja e wala insan ko ma daraka wala iblis ji wala jibi adam ko ma daraka wala kullin darajat bi man o dan kala ko moy fu darajatin darajaji imamin do hadum ko hu ko be hu wa ma rabbuka bi ghafir ma ya'mal kaata on tamma gam jomiro do acci do ko be yinde yejjiti be ko bo tammi yejjiti ko be watta man do ay bi jomiro de million acci do tata mo yejjiti gidan do to hande on awdi gal tum hama do ya da wi acci do do o bi matan ay ni kulli amilin bi ta'ati llah aw bi ma'siyatihi daraja kala mo buwi do tare jomiro subhanahu wa ta'ala fat o do mari daraja ma e kambe bu daraja jo iman fere fere non bu mo huwi geddal bo do mari daraja be fat mulku do mari babal mum daraja mo habe yara moy o do o julata e sabara o yara ta bo ban fere sabara der der branch mi ko jahannama o di quartier fere be sabara ma salakakum fi sabar qalu lam nakum min al muslimin hato be yara ta o bo me wadi o bolati kan ko bo o hadi zakka kan ko bo yara ma ayi te ma ko don hayi te man bo gol kugal man fere nan day biya won ko patu ko biya ji ba won o junubu o zuhuru don kan be hota kala ko mai ko fa ko lina be wata jamde be yara mo tan jaru gal ko jaru gal so ni e yara mo mutudo be yara gal be ciro be yara be yara be sakina de ni o bo to wari o bo bulta sa ko yanga da to wari da sa mo yara yara sakina ma ba te o bo to wari nan ga mo yara yara sakina o bo barti kan ko bo yara mo bal man malaika ji rudda dum mo barti ni o yuuti hore ma ko bela bi o barti o ko hirti ti hore ma ko malaika ji hirsam o ummita hirsam o ummita hirsam o ummita ha ko o bo kay lekki to ke yari yarna mo o
ma o do ko mo ko be yarna be yarna be lo wo ko be yarna annabi sallallahu alaihi wasallam ko moy teeti daga do o sere barki o do teeta do o sere jahannama ha ko jilla fu lo ro umma bi wa'd na be lo be yarna mo jilla bani le bi jahannama to kulli daraja kala moy bu na mo julai be hawta mo be mo sumai na musulmai ya wata rumbe mu ita yi zakka na mu ita yi zakka ya wata rumbe hiju e pat perfere e pat perfere goto fere e biya do gidal kaza gidal kaza li kinyum kaza gidal pat omari ma gani mu kanyum jawmi ro subhanahu wa ta'ala fa kullan akhazna bi zambi wa fu dede dede daraja gidal mu min nangir taru dede kudu go gidal dede man jawmi ro jarri bi taru ko do fer jom ro jar gramu sala ka ko ko do metu ngol ko do mushkila de wel de ne kete ma pa do yam on da je wadi kul inda rajatu bi ma amin bi abela ke ko mo fudo mari ku gal dede ko huido jom ro do war jamu gal dede dar da gal ma bi abela ke ko ma rabbu ko ma fa na ma ko ma ta ma ya amal ko ta amal o wi masalan qawl wa li kul inda rajatu bi ay li kul amilin bi ta'ati llahi aw bi ma'siyati darajatun أي مناجل يبلغها بعمله إن كان خيرا فخير وإن كان شرا فشر وبأي منازل درجات جبرل يبلغها وهوت جبرل ما دو بعمل بيكو قال ما كون كتاب إن كان خيرا تلاش بيكو قال خير وهو ما درجات خير وهو ما دو بيكو وإن كان شرا تلاش بيكو شر وهو درجات كلاك بيكو شر وما تنو بيكو وإما سميت درجات لتفاضلها ارتفاع والانقطاع كتفاضل الدرج وبيكون عندي من درجات هذا المفهوم ما جيت ميته من بيجي على نفس الدرجة أولي كم ميته كأبي أتاب وده في درجة ميته كم كوالي أولي بفضل هو يفضل ماري درجة أولو وبيكون إنما درجات إنه تفاضلها عندما عندما dam urku sura urku sura mu firti fa ina bang ha bang kiya toki wal hibadi hal istiki fa ngo ko toki escalier o bi bana o bi masalan kata fadu li dar di bana escalier di udi ni faro le sta aji pomar adi le sti to be di le sto go local to gal ke ferma to adi pa escalier gal di lobo to wa ita escalier bani ta namaz fa do escalier in daraja fa wa premier escalier awona ha to fa le sti ko le spaina woni to adi pa le karwa ita boto do bani godo aljanna masala jomi ro subhanahu wa ta'ala wadan masala o mari masalan kuje bana kuje be sanjuta telero na to ayuro jayi ko wadani awadani e gahota ayi makka ayi amerika ayi alar ko bodu di tebe se ano sanja to na jungo ma to do bo do dira o kita do mari nimeroji to abi masala maliki yawmiddin tatawa an man do ma ko sanji ti ado hawro fere jame dai ko dum jema atawa aljanna khabo fere aljanna fere tawa kuler man fere dum o sanji himbe man fere rewbe man fere to abi masala ajeng ay jajangi pat sanji ma iddi an be wor ma iddi man kanal ja sanja ta ay gawo gawo ji ay do do bo ak ki be wor ma ay gawo gawo ay no bo wa on ko ko ajanga ay jajangi na wo ya wor ma kanyu de gika to adul quran do be ma jangu ta kar ataw wa na wor fere kar adan al janna fere kar wa adilla ha fain ay ja dursi adul sare ma haji to kam masalan banni ene to masalan ana dursi de bo ma dursai e wi boto adul ya ban se be ata mo dursa do bona kata ki do bo il jabira dum masalan bana masalan ada jodi ada be wi ma hande a ministre ba hu sare la mo na be de ko mako jangai ko hoti da na da ta se kai ana ministre de ko ma gambe ma jodi do da se mo sango kama ya da fi da fere la ha ai ko na ya da ko banni da sare mo bona do wa ida ka di jiro di da ko ka unyami unyami sa sahwala ko banyo daraja aya de ro sanja yo ma jangu wa ko jangi aya ni ka asanji an mal ko do na baban in je ma bo falo ya jangi aya fere fanta ho ti aljanna fere je nandai be ka do falo ya jangi aya fere ho ti aljanna ji nandai be ko anu man ko pat banni do accata butun ji man do sanja bana to ni kanal kanjun khalidina fi yakilla ma sha Allah
a ta duniya da namasi a da fotini ma a yi ga hauta da ugu da fotini ma a yi ga hauta da ugu da fotini ma a yi ga hauta da ugu ka din wani kullum daraja mulki kuma da daidai daraja din dubi ɗaya da ma nasibi aljanna ma mirmari daraja da fere fere kun mai fere ma nasibi da daraja din dubi fere fere a duniya ma ko daraja mun fi daidai gidan nan nan bi ta duniya daidai bodi nan nan daidai ibtilaji ko yi da ta da raba ma fata ta bai koya sabe yin kwali wa inka allah wadi min du min boni la moy fu di di daraja mu de sa am mu sa am atawi be du jana ido hisi ko do butu ji geto gal ber wadu fonda ni sa wala sa am sa wadi du jana itu be fa tay ko bo nan geto gal nya de wora ta be be yer mu ko nan bre sa do bani sa allah rabo ko do fere sa yin ko do fere hu ya ya hu wan jomi rawo ko ya ke fere do yin mu hu ti allah mako acci di mu ya ku mu daga binti cinni ya ku wayo do jodi ko fere wa yara ba de re bi ko sahabo en man o do yara ba tu enanga be bote jango ko din sahabo yo yara enanga be bote jango ko din ra gal sera li yo yara de sahabo man hauti be de yuta ala ma ko se be hudimo annabi jona ber mi vita hude mo o do yita Allah o din jango ko wal hol ni jeddal ko ti sahabo ti amma do me jeddal hade te nan go belum kam belum je walu en nana saka annane adon der metu go tuf to jawdo ro ganya fi yaba amma ni belum ha annana ka wala kanyum modi kunu taymi ya wi o wi aljanna don ha duniya do mona sai kana sa ka laga o bi to lami be andino ko min nan da be bende be hona na be jafta hunde man to do do dum dum hunde mai kayre ka jawmi ron wada to de hada ne bi adam kayre ka heba ta ko sai din go ibada tan nan ta belum yel man do ke jilla ko moy bo ni loran gel dilla hada wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma atina fi dunyana hasanatan wa ajirna fi dunyana wa sabil akhirah allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim allahumma ighfir li walidina wa li jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat allahumma arzuqna tawbatan qabla al maut allahumma arzuqna tawbatan qabla al maut wal fawz bil jannati wan najata minan nar اللهم إنا نسألك بوجهك الكريم أن تسكننا في الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين اللهم آمين